weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi baafata dinguiray fallemma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jembuko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki o cour suprême mo dakar yamiri jaltugol farba ngoma hanki jamma o hewɓe kay jaɓɓimamamo ha toon to galle makko almadi o waɗi discours makko caggala nde o yetti allah o juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam haydara o rewraka o saaha gonaɗo o to leydi mauritanie charte haratinen hooɓe yuɓɓinde kala hitande seppo mumena seppo wattongo lawol sappo e tati ɓiwol laamu leydi salima kamɓe noon woni darde mabɓe ko yidde hebde koye mabɓe ndimago ha e dawrugola leydi ndi kala to leydi mali caggal fiyande wannode ñande aset jewtuɗo henno guila nden yiyanoka hoorejo leydi ndi général Assimi Goïta hanki o feeñi o holliti e nder discours makko hanki jamma faade ɓesguji leydi ndi maɓe darto maɓe tettu ko heewi ɓe ɓeydi darde ko wayno ɗe gueɗe aɓe gandi won force uji goɗɗi walla won sembeji goɗɗi woni caggal muɗuma to Burkina Faso caggal jango wannogo toon to leydi Mali wonande Wagadugu leggal Kuluba fayi aéroport ɓeytama nden ka e kisal police kono ne kadi wonande autoji blende e ɗin nokkuji kala to Niger haytini seppo walla maajo ngo yinno wadde ñande goo lewru mai gam caɗele nden ka e kisal e nder diwan Sahel kabruji men mono min to Guinée Conakry Côte d'Ivoire may jaton to leydi Tchad Cameroun kame Afrique du Sud musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare tv gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Kordi Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77
so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeesemen dañen hen jamma kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeenaya seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba sohaji jomiraɗo wonande musidɗo men koddenene Abouba goski makko ene iwa toon to Gambie faade toon to Sénégal ha toon to Matam so en keeɓi waktu tan mo fota yettade toon to Matam ma en mbawa hollirde bandiraɓe kala taweteɗo e diwan Matam kala ha tenti noon rewo e worgo kala jomumen ene mbawi tawtorede wonande wirwirde makko ɗon ɗo Matam ɗo ma en gartoy on communiqué ha ɓuura kadi labde hen no fewi gartaten koye mandittare Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe hande waɗi ɗum duuɓi 11 ko woni weeyo ne humpita ene hirjina ene alɗina hakkille ene fertina kono ne kadi ne feera laabi pine ɓamtare guila to banggue kabaruji ha e buuɗal yurmede jewte mum goɗɗe kala cariɗe e nder windere nde kala ma en ketto hen Amadou Bara Ba mo wuuro Molo. mi salminima ceernam ceerno Abdoulaye Sarr mi salmini dendagal bandiramen kala e jikkalaare mbirɗani ko noon e hande nogasi e jeenayi lewru seeɗa hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom e waɗi duuɓi 11 ko jayde men Weltare ɓiɓɓe fulɓe e Weltare TV e nde tawno ko gueɗal gongal fayida enen kam teskumi hen tan eɗen mbawi so en mbiɗen kaala tan nafoore mum e hejjata e élifol e kadi ko horenda min kam teskuɗam hen goho waɗi kumpital nana hen e kabaruji nde tawno so en jiɗɗi ɓe daɗodiri tan koto banggue kumpital e ɗemgal mawnata walla leñol mawnata leñol famnata fawi taw e kumpital kadi wona sara e gurdam innama aade ha tendi kadi ɗeɗo karalle keese ɗe joguiɗen hande alay saago kumpital ngal wooda ɗum sen jii hande mi jooɗima ɗo e wuuro Molo walla mi jooɗima caggal leydi e mbiɗa heeɗo kabaruji kewi leydam walla kewi aduna e firɗe ɗum ko won dariɓe jemma ñalawma gueɗel gonguel ngel eɗen waɗa yewtere witede buuɗal yurmede eɗen mbawi nden yewtere kam ko wasiya e mo woni emen kala yiitemo hen hoore muɗum ha tengti noon to banggue gurdam e nder galleji ha tengti to banggue gurdam e nder galleji ɗi ene yimɓe gurda e nder galleji ene mbawi wiide e buuɗal yurmede waɗi hen taɓat banggal fayida waɗi hen kadi jaɓɓat banggal fayida rendini kadi e guila yimɓe joguinoɓe resodire jogoto caɗele to banggue dewgal mumen hakkude jinnaɓe e sukaɓe jogo caɗele hakkude kadi e jiiɗoɓe yumma e baaba walla hodduɓe galle jogo caɗele ene mbawi wiide e buuɗal yurmede waɗi hen taɓat banggal fayida to jofnirem konngol tam ko fate yewtere diine nde mbatten lewru korka an ceernajo ceerno Sy en calminima ɗum kadi yewtere wande fayida nde tawno o korka yewtere nde ina duusa yimɓe no fewi no kewɗa wiide ni neɗɗo ina wawi to gude bare men muɗum ara heeɗo yewtere nde neɗɗo ina wawi taw yinno ko ɗanade yewtere nde commission fuɗɗo mana e wasa ɗanade heeɗo yewtere nde ɗum noon ceerno Abdoulaye Sarr en mbawi wiide e ngal ɗo dental ko dental bangal fayida holko mbasiɗen bandiraɓeɓe en mbawi wiide e ndiyam ɓolam lammata alay saago yo wo yimɓeɓe jarrito ko gonga eɗen kewiɗe jokke golle ko noon paamen golle wonko ma woda ko jokkita ɓeɗo waɗoɓe ɗeɗo jewte e ko joom galleji en e kadi ganden ko warñede mumen tan mbaɗi ɗon ceerno Sall haali hen gueɗe kewɗe hande ne mbawno joɗade galleji mumen ne jangguina walla mbaɗa golle goɗɗe e kono noon ko gam yidde leñol enen alay saago yo wattu keɗɗen e honorable député Alhaji Adama Samba Dédé wino e dente men ɗiɗo groupe aji alay saago woda no mbaɗɗen woda ko daña e woda ko tama wawa kadi softude yimɓeɓe nde tawon hande kala ko aɗa waɗa enen gandi namde ko ngaɗu ɗum men ceerno Abdoulaye Sarr tan en mbiya mantare jaam yen battani duuɓi kewɗi limtinde tan ɓeɗen gustaki ko musidɗo moon Amadou Bara Ba ɗo e Dakar. Amadou Bara Ba eɗen gandi ko deeƴa gollo ne jogui golle kewɗe waɗata to fannu jaydiyankagal taw kadi koye wallidde jaydeli kewɗi ha tenti noon e kala saaha yiyande mum toon to haalirde RFI garten koye Mouhamadoul Haali Ba toon to Lugsay Ba gorgol gonɗen koye manditare Weltare TV. eyyi ko noon tigui ceernam Sar Abdoulaye Sarr mi salminima en calmini kadi dendagal hettiyankoɓe Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa ko weltare mawde noon Allah rokkude en fartange wawde tawtorede manditare
waddo duuɓi sappo e goo ko jayniɗen habra on ko jayniɗen yetto on ko jayniɗen hokkon kaɓoji labtuɗi ko jayniɗen hokkon jewte taw kadi ko jewte naftoje windere nde eɗen jetta Allah noon ko ɓuri welde ene jayni nde ko hannde ko jayni nde ko jayni huftitinde windere nde fof ina jogli nayi windere nde fof jayni nde hannde ene heeɗe sabu ngannduɗaa ko jayni nde ene heeɗe ko ñande nde leeli arde ko keɓeten message uji nde namdo en to jayni mo woni to jayni woni to jayni woni kabaruji woni to kabaruji woni walla to buɗa wiɓe nde woni eɗen jetta heen Allah ko ɓuri welde en hannde jayni nde ko sernaɓe mawɓe galleji mawɓe ko yimɓe mawɓe hannde mbi ko natti jogade haajo radio natti jogade haajo télé ala ko jiɗi so wona jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala kabaru moɓe keeɓi so tawi wona e kabaru jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbiyata wodani kono ɓe gomɗinta ɗum so wona ɓe nani ɗum e jayde nde alhamdulillah kadi jayde nde duuɓi sappo e goho ɓe meeɗa haalde kabaru mo wodani ko yettere Allah jayde nde gewte muɗum ko wayno buɗal yurmede fewniti dewle fewniti ɓesgu hakkude no yimɓe ɓesgu hakkude ɓesguji fewniti hakkude neɗɗo e jinnaɗo mum hakkude jinnaɓe ɓesgu mum fewniti ni hay hakkude gandanɗa ma seerodirnoɓe walla lurdirnoɓe fof alhamdulillah rabbil alamina yiyama hen ɗum noon eɗen belto hen no fewi en mbimanditare jaam eɗen duwoni onon dendagal musidɓe men dusdinoɓe en yaadinoɓe en ndeɗo jayde yaltuɓe aduna ko wayno Siraji Diallo en ko wayno Amadou Sall Kebe en ko wayno joni Aboubacry koddanen Abouba en ɗum noon eɗen mbiyande Allah yurmtoɓe yaafoɓe harnal aljanna enen wurɓe ɓe nde Allah jundata balɗe men moƴƴini battane men assalamu aleykum wa rahmatullah mbiyama manditare jaam o ko haali Abouba Malick Saydou gorgol settiɓe e nde jayde ne kewi ma en jaaha toon to Adamou Wa imam Souleymani Issa ene arta wonande tinde ɗum e ndeɗo hen jayde Weltare TV. assalamu aleykum wa rahmatullah Sidi Sar a jarama ñaganama moƴƴere wallahi billahi minon komin taskiti e Weltare TV kuugal mon golle mon gam Allah on gaɗata ko ni tan min wawi wirgo gam kuugal gam Allah ñande fuu yeeso ñande fuu ngal welay ñande fuu fa'ida e fa'ida ñande fuu min keɓa e fa'idaji feere feere haysi ko defte min bindanno joni da min bindi defte ɗuɗɗe ko min nanata e muɗum ɗum pat marɗum fa'ida tan sey belɗum tan to ko ɗum woni min mbiɗo kuugal mon kuugal on ɗon gaɗa kuugal gam Allah yo Allah jaɓan en tan komin wawi go waliyaɓe Allah mawɓe ñande fuu ɓeɗo duwana on ɓeɗon getta ɓeɗon nana ɓeɗo duwana on Sidi Sar on jarama on ñaganama moƴƴere wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh imam Issa Souleymane Issa ha toon to Adamou Wa eɗen gandi jaynude nde hette ha toon to Nigéria ha toon to Ghana Kodda Samba Paté Demba Bari min calminima mamin garto e ma jayde ne hette yoga e jokli windere kala ma en ketto en Yahya Ly gardiɗo dental diine ceerno Yahya. Waaleykum salam wa rahmatullah ceerno Abdoulaye Sarr mayntare jaam min beltima e nande e sowtuwol moɗon wonde ko hande woni ñalawma maanditare weltare ɓiɓɓe fulɓe min duwima e ndimi hikka kadi yolokke en duwade mo wuuri en keeɓi duuɓi sappo e goho machallah yo Allah ɓeydu kono jii hen ɗo ene heewi limotako kono kam amin gandi kam yewtere nde ene woɗɗoyi ala groupe pinowo mo nawanaka journal ɗum tan wonino ala ka geɗe goɗɗe koye batte hen nde oɗon daari oɗon tinni ala jamma ala ñalawma ala oɗon celli on cellani fof andetake kala pino tan oɗon mbaɗa lomlodiral oɗon ballodira e bandiraɓe kadi e nduno kadi yaaɓe ɓe kamɓe yaaɓe fof e ndunoɓe yo Allah ɗum yaafoɓe on heddiɓe kadi yo heddono ko juuti oɗon balla julɓe mantare jaam dendagal kay ala mo andangal heddi ko kalɗo e deƴƴuɗo wadde yokku en wawde wadde hen hunde kene walla ngal ha wonde tele ko wiya ko mbaɗe hen balle mbaɗe hen jingguere mbaɗe hen balle mbaɗe hen jingguere mbaɗe hen balle to on jarama jokke golle ala kay aɓe jokka golle kay wallahi ɓe jokka golle hayto haalaka jokke golle aɓe hen kay heddi ko onon kadi gaari duuse golle mbiyaton kamɓe aɓe jokka golle onon kadi gaari duuse golle nanne juuɗe e poos nan noon yetto rendo ngo ɓe mbaɗe ɗon mahe suudu moƴƴuru télé waɗe toon kaɓorde lombe toon aɓe mbawi aɓe kattani kadi aɓe newi aɓe jaaji ɓerɗe aɓe laabi deedi kadi kala neɗɗo aɓe jiiɗi tan heeɗe kabaruji ɗi ɗum noon wadde mayentare jaam Abdoulaye Sarr en calmini en juurima dendagal nge fof
dental diine ne addi saminade mum e juulugol muɗum e weltare ɓiɓɓe fulɓe mantare jaam alhamdulillah rabbil alamin jaram seydi sar ceerno Yahya Ly Kaolack gardiɗo dental diine wonande hande jamma sarima tawɗo hen ñebbe e cooke e ñire kala nanɗo hen hande ɗum woni hande manditare Weltare TV anta banggue ma ɗomin kedama ɗo Jayde Weltare TV ko gonga ɗer men yaaji ene duusa mon ne ɗofta mon ne hettimoni kala yiiɗa accude hay goto neɗɗo mawɗo e tokoso kala gando emo wona gando kala rendi fote mabɓe moni kala aɓe jaaɓi yiide ɗum aɓe jaaɓi haaldude mum aɓe jaaɓi duusodirde mum aɓe jaaɓi hettodirde mum aɓe jaaɓi kadi duusodirde mum ma en ketto wonande gueɗe leñol Rahmatullahi Sall ha toon to lobbude yurmede ene jeeya e fuɗɗoɓe ndeɗo Jayde Weltare TV. manditare jaam weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol oɗo gorko pullo biteɗo Sar Abdoulaye Sar katante leñol Jayde Weltare TV hande eɗen gandi weltare ɓiɓɓe fulɓe dañi duuɓi 10 ko waɗino créé donc en jetti Allah en jetti Sar Abdoulaye Sar katante leñol nde wonno kalko ma e raddu ko jawgal rondi oɗo gorko pullo dariɗo dadaniɗo ngol ɗo leñol machallah eɗen gandi weltare ɓiɓɓe fulɓe ko Jayde Weltare ko jayde wonde fayida machallah hande nde sarima e nder jokri kala e nder windere kadi hande ala hande ko hunde humparnede e oɗo aduna ɓayde Abdoulaye Sar bande Abouba e hono mabɓe nan e ndeɗo Jayde Weltare TV ko jayde wonde fayida guiɗi e ɓatake buuɗal yurmede ha e jewte kala ɗe ganduɗa ɗe ndeɗo Jayde Weltare TV waɗata hande leñol ngol alanaɓe joddi ko mbawɗen wasiyan mo joguiɗen e leñol ngol nde wattata hakkille e ɓeɗo worɓe fulɓe darniɓe Jayde Weltare TV eɗen gandi tefnaji mabɓe crédit ji ɗi golle ɗeɓe gollonto leñol ngol donc leñol ngol nde wattata mabɓe hakkille anda koɓe mbaɗata ko wona kecce anda koɓe mbaɗata ko hunde mawde guiɗe moon Ramatoulaye Sall ha toon to lobbude yurmede eɗen gandi Jayde Weltare TV ko Mali Mauritanie Sénégal Mali Gambie ma en jaaton to ñorodi Sahel taw yen toon Khadijatou Sow goto e terɗe Jayde Weltare TV ɓe kadi manditare jaam duuɓi 11 alhamdulillah duuɓi 11 alhamdulillah ko yettira Allah ha no feewi Allah ne wela kono gonga kadi ina tawa machallah onon kadi e wasiyaji mum baɗɗi fayida ndeysan buuɗal yurmede wurtini pittali maynoɗi wurtini dewle pirtinoɗe balli ñawnoɗi keeɓi hen cellal e softede yo Allah yo moƴƴere yo Allah junno ngal ɗo dental ha juuta nawra ngal yeeso ha ɓura to ngal woni ɗo e nam ya rabbi sabu onon kon laaɓɓe laaɓtuɓe sallah kadi so to kumpital to alhamdulillah journal ngal onon e tinnade journal buuɗal yurmede so arani onon fof o arani tan o lomtoto wonno ko Khadijatou Sow Jayde mon Weltare TV ma jokkoy ɗum e jayde mum arore ko fati banggue ɓen settotoɓe e jayde nde kala moni kalɗo woni tan yo wat ko kañum woni jayde nde ko kañum woni jaadiɗo jayde nde kañum woni duusodiɗo jayde nde e jokli windere kala gattaten koye ñalawma hanki o hewɓe beltima tenti noon to lappol palol dande maayo tenti kadi toon to commune mo Agnam wonande maire mo Agnam Mohamed Farba Ngom di Farba Ngom mo ganduɗa lebbi 15 ene nanggano ene waɗa e kaso nanguirano ko 125 milliards koppareji franc CFA rewi ha ɗum firtima ha laaɓi nanguira téléphone ngaji ɗiɗi e takkede ene haalda e woɗɓe ɓe jeeya kay leydi ndi e gueɗe goɗɗe kala ɗum rewi firtima ha laaɓi hanki onon cour suprême suudu ñawori towdo waɗi moddet oɗo hen sariya Farba Ngom heeɓi wellitare mum hanki hewɓe keppani kaɓani ñalli koddoraɗe toon to cour suprême so wona Farba Ngom heeɓa wellitare mum hanki onon nde heeɓi wellitare makko hewɓe duusimo ha toon to galle makko toon to Almadi hanki onon o waɗi discours makko kanko Farba Ngom o yetti Allah o juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono o yetti dendagal bandiraɓe kala kono kadi o yetti e dendagal khalifaɓe diine dariɓe jamma e ñalawma enen duwo ne jangga alqouranil karim o holliti ko wonno o wondi tan o waati mbuuɗu o meeɗa ñamande état o mbuuɗu kadi o meeɗa dirtinde ha hande koye ɗum tan o artata o holliti ɗe gueɗe caggal ne laaɓi kanko o hulata o hulani
o mañani haalide gueɗe kala laaɓiri ndaani hen kankoɗo hen woni alhaji Farba Ngom keɓɗo hanki wellitare mum Farba Ngom heeɓi wellitare mum kono goɗɗo kay mo heɓani wellitare ko Pape Malick Ndour on noon eɗen gandi ko jaadiɗo APR kono kadi ko suka cuusɗo saha kala baɗo haalullaji mum on noon ko fati banggue Prodac taw ganduɗa ko fati banggue cetal ndema ko ɗum jeeyi sababu guila 2018 ɗin dossier ji e milliard uji ɗi wiya o dirsini woni ko nanguimo kankone o wondi o wati mbuɗi o dirsinani wonande laamu ngu kanko noon o hedditima toon to kaso on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Alhaji Macky Sall yeddiyanki téléphone mum noddimo kanko Farba Ngom ngam duwanademo Aissata Tall Sall yogay terɗe jaadiɗe APR mbawi tawede toon to galle makko kanko Farba Ngom garten koye suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal hanki o ko lulde wulde Diawa toon to suudu sarɗeji leydi ndi hakkude landaji lundo kame landaji wonande kewendi kono kadi hakkude yaadiɓe wonande Pastef e wallidiɓe Diomaye Faye président ɗeɗo gueɗe kala hanki tinama toon gulali e luukali malli e haalaji bonɗi tindi e gueɗe kewɗe hanki jerɓinama toon ɗum ko caggal wonande yaadiɓe Pastef nde gaddi toon kuulal L29 30 ngam firtude beele kadi wonande ɓen ñawaɓe e ɗeɗo ñawoje kala mbawa tigui tawtorede e ɗiɗo hen sungoji o saaha noon Ousmane Sonko o mo ganduɗa kawoni gardiɗo Pastef demal mum udditima wonande 2029 beele jee e ƴamoɓe leffol laamu so tawi kay woni hoorejo leydi ndi walla suudu ñawori towndu faddaki ɗum eno wiiri maître Aissata Tall Sall o sarɗiyanke gardiɗo sarɗiyankoɓe o holliti sarɗiyankoɓe lundo to banggue wonande APR e wallidi muɗum o holliti noon maɓe gullitoy ndun suudu saabu ngal ɗo kuulal ngal ɓe gaddi toon ha wota ko hunde bonde bonande leydi ndi Sénégal warte laɓɓitinde ɗen gueɗe kala sardiyankoɓe hewɓe hanki kocci toon konngudi men e ɗiɗon fannuji 127 sardiyanke goni hen woɗɓe ngal ɗo hen kuulal 11 mbi ko loppet ngala hen ɗiɗo mbiyani eyi mbiyani ala ko ya ngara kala ngal ɗo hen kuulal hanki ngal tacci nde tawno kewedi toon susarɗeji leydi Sénégal jogui ɗum oɗo saaha ko landa Pastef ANSD ko catal toppitingal ko fate kewendi ɓesguji leydi Sénégal e nden limore nde limore hitande ujunere 15 yalti o saaha Sénégal ɓesguji mum kala limaɓe joguiɓe kayitaji nde limore ɓe jettima 19 million 19 million capanɗe jeeɗiɗi joyyi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi taw ko bani adama ɓiɗɗo Sénégal naɓe taw koye limore 2025 e nde limore noon teskama worɓeɓe ɓurtima hewde seeɗa to banggue rewɓe to ko ɓurno hewde ko rewɓe ɓuranno hewde worɓe kono saaha teska ko worɓeɓe ɓurti rewɓe haysoko seeɗa hewani kam o saaha noon so tawi ko worɓeɓe koɓe million ngaji jeenayyi pawɗi temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi ujunere ene fawi temettati capanɗe jeegom e goho so tawi noon ko rewɓeɓe ko million ngaji jeenayo pawɗi temedde nayyi e joyyi pawɗi temedde nayyi e joyyi ujunere pawɗi temedde joyyi e capanɗe jeenayyi e jeetati to banggue rewɓe to oɗo saaha teskede worɓeɓe ne ɓurti rewɓe seeɗa no fotiri kala kiidira camion ngaji kewɗi kay baɗannoɗi hakkude Sénégal e Mali oɗo saaha kewɓe hen dartini ya ngara mumen ngam kulhuli kewɗi kay teskede o saaha toon to leydi Mali guila toon janguji ɗi mbaɗi hewɓe noon e syndicat ji dognoɓe autoji oɗon fannuɓe erima ɓen dognoɓe ɗi autoji nde ɓurata wawde rentade no fewi nde tawnoɗo saaha banggue Mali to wona hunde de no fewi o wiyete ko Papa Abdoulaye Seck kanko noon ko ɓi gonnoɗo hoore jagode leydi Sénégal woni Idrissa Seck kanko noon o weddama nder kaso e ballal taw yamiri ɗum ko procureur wonande de la république o holliti noon on procureur holliti o nanguira wonande kay ko samtage ko fate banggue
wonande santage mo ganduɗa santage taw kadi on santage o waɗi ɗum koye biyeteɗo Dame Amar o noon ko ɓi milliardaire biyeteɗo Ahmed Amar jaltuɗo aduna kanko noon o holliti on Dame Amar on o waɗi ɗum santage kene tolno e million ngaji 10 francs CFA so tawi firtaki ñawore makko jogori latade ko ñande 4 lewru mai fanduɗo hendu so jomiraɗo haaji toon to Gueji Waya ɗum ko hanki wonno ko agent goto liggotoɗo e pédiatrie on noon ko duuɓi 41 o yarata inde makko Ali kanko noon maayi e nder car rapide goto taw kadi maayide makko jooɗi ha ɓooyi tan o dañi ko wiyete malaise woni tan o derguiti o saami e nder on car rapide hoore mum ko ɗon e ɗon joomi ko jeymo kanko noon caggal nde ɓe ƴettimo ɗon ɓe nayimo to hôpital Roi Bédouma ko toon o nawa sac mo joguino o tawama hen million ngaji 2 tawa en kadi effet ji goɗɗi kala ko wala ɗum ko noon procureur Pikine Gueji Waya o yamiri wonande kay enquête jaaƴu yo uddite e nder maayde makko tontin jeeyi sababu o suka debbo biyeteɗo Ndeye Fatou Diatta ɓuuɗandirede wonande ndeyyo bote weddama e nder kaso omo fadi ñawore makko ɗum noon ko sababu nde tontin dendinoɗo ken tolno gasi 7 million birtina jeeyi sababu noon gullitali kewɗi ha nannimo toon to kaso ɗum noon ɓe mbiya tan yimɓe ene dentoto tontin tenti noon tontin WhatsApp walla tontin dingire en gandodira mbaɗen tontina no rewɓe mbaɗata joni walla no guribaji mbaɗata joni so joomum rentaki tan ko kaso fayi tontin finata tan koye tonkede walla tonguede nawe e nder kaso nde tawno haalis ko jarabi moni kala yo rento ɗum so saami jungo ma ñamlu goɗɗo donc hebde wonta caɗele mawɗe no feewi paɗen ko toon to Kédougou inde makko ko Assane Gullo Diallo kanko noon ko enseignant kono kadi ko artiste to banggue rappeur jimowo kelme janoɗo toon to Mali Guinée eɗen gandi Mali ne woodi kadi Mali Guinée toon to Mali Guinée wayano gam tawtorede ñalɗi pine baɗoji toon hitande hikka nde wattano 14 wola festival ko fate banggue édition musique kanko nden o ngabbi e scène ɗo wonno yimde ko ɗon wo saami o heddodake wonki makko wi Aliou Dieng o sa noon ɓandu makko ittama toon to Mali Guinée ngam nawtede toon to Kédougou o wawa moftoyede toon ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Khalila o holliti sifande nandiral taw koye ɓoggi courant kene foto wonde 155 million koppareje dollar hakkunde Mauritanie e Mali kono kadi taw ɗin ɓoggi giwata koye maayo ngo Sénégal ɗum noon koye société Sino Edro mo ganduɗa ko leydi Chine taw kadi ko ɓoggi jahoji toon to Kiifa Tintana kene foto wonde 114 communauté ha mbawa hebde hen couraji timmuɗi kene foto wonde 114 kilométre taw kadi kene foto wonde 150 communauté ha mbawa hebde hen kuura jalta e niɓɓere ha laaɓa autorité ji ɗi leydi Mauritanie kadi seppo sart haratinen wongo yiɓinede kala hittande 29 lewru avril kala muɗum hitande hikkande no wattanno 13 walla koɓe juɓɓina ɗum noon ko yidde fodde mabɓe to banggue dawrugol to banggue kadi sumgoji to banggue faggudu to banggueji ɗi kala landaji kewɗi noon tenti tawassulo heeɓino yiɗino kay tawtorede kono ɗo saaha laamu ngu haaɗi kala ko fati e ɗiɗon seppoji muɗum kala Mauritanie Sénégal sifande nandiral ɓeydude nden kay kisala e taaridi maaje kaɗɗe ha e belɗe mabɓe kala ɗum noon koye jagorɗe ɗiɗi taaridi mbawi sifude ɗum woni Mechouda Bahama ene wonde Alhaji Abdourahmane Diouf ɗen cifan ɗiɗi kala laatima ñalawma hanki o ngam ɓeydude nden kay kisala e hadde kala kene bonna maaje mabɓe to banggue taaridi maaje ɗe to banggue belɗe ha e kaɗɗe kala muɗuma ñalɗi wonande jonde kaldigal ɓeydude nden kay kisala wonande maaje kaɗɗe ɗe leyɗele Afrique de l'Ouest joɗinoɗe
ɗi ñalɗi kala to noksoda lamorgo leydi Mauritanie ko hande walla mbiyen ko janngo alhamisa ɗi ñalɗi jogori jofde tawtorede hoore jagoɗo mo leydi Mauritanie o holliti noon oɗo saha ɓe ƴetti pellital ecci fande ɓeydude nden kay kisal tufɗe maɓɓe kewɗe no feewi ha tenti noon to banggue awoji ɗi ndewani lawola e ɓen wujjittoɓe ene gawa e maaje walla ne ɗanno e maaje walla ne naata e maaje ne mbaɗa hen produit ji goɗɗi ɗe gueɗe kala maɓe ndentu gam haɓade ɗiɗo hen sifaji kala muɗuma hoorejo leydi Mauritanie Mouhammeta Wuld Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jilli mum toon to Émirats Arabes Unis tawtora toon to Medinatul Munawwara woni Arabie Saoudite iwi toon hanki o waɗi escale ɗon ɗon jamina laamogo leydi Tchad hakkude makko e nanɗo makko Mahamad Idrissa Déby Itno gam yewtidde ɓeydugol jokkodiral golle kame cehilagal hakkude leydi Tchad kame leydi Mauritanie renduɓe G5 Sahel finoɓe to kiifa o saaɓe erima gouvernement mo leydi Mauritanie caɗele ɓe guuri toon to kiifa ndiyam ala courant ala ko kuppiraji no feewi hôpital ko caɗele mawɗe no feewi kono ko ɓuuri teskede oɗo saha ko gueɗe batteɗe reedu koko ɓeydi no feewi ha tenti noon to banggue luguimaji to banggue tew sukara nebam ɗe gueɗe kala ɓe kolliti elle tan kiifa hande o jogui ko banggue muɗum wonande ceergol ɓe gandani holɗo tolni o saaha gonaɗo o paɗen ko toon to leydi Mali la France ɓe erima fina mabɓe taweteɓe leydi Mali ɗe jaltata leydi Mali ɓuri yawde yaccade ɗum ko caggal wonande nde zenima hanki o yaltini vidéo goto ɓe kolliti oɗo saaha maɓe guddu Bamako tawa goto natata yaltata ɗum ko caggal jangugo ɓe mbanno toon to kati haɓe jooɓi en fittando wonande général Sadio Camara o jakorɗo konu nden kay kisal leydi ndi heddi e nder nde fiyande ɓe kolliti ɗum noon wolande kay kala gonduɗo e laamugo kam yo hattu toon kono kala goɗɗo kam jeewo haaji mum one wawi yaade haaji mum ɓe ngala hen caɗele hay seeɗa kuntala guila nde fiyande waɗi nogas e joyya ko aset wonno kanko général Assimi Goïta hoorejo le ndi ala kala ɗo feeñi hen hanki onon o yiyama yaade toon to hôpital mo Katti ha toon to hôpital mo Gabriel Touré gam salminoyde ɓen ñawɓe ɓe kono kadi duwanade ɓen yaltuɓe en aduna ɓe ko wona ɗum ko noon wo joɗodima e ambassadeur mo leydi Russie woni Igor gorko ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ko wona ɗum ko noon on ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Bamako o holliti ha hande leydi Russie e leydi Mali cehilagal mabɓe ne jokki golle mabɓe ne jokki ballodiral ne jokki ɗum ko caggal nde mejaji kewɗi kolliti ya taw kay Africa Corps wonnoɓe toon to kiidal joƴinɓe armeji ha jaltina toon beele ala nandiral gongal wonande kay ɓe ɗaccida hobel mo kiidal toon to kiidal ɗe gueɗe kala teskamen ha image uji kewɗi ƴettaɗi ɗin sifaji kala waɗi hen noon haalaji kewɗi taw koye dow oɗon sifa ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi Mali général Assimi Goïta hanki o huccodiri e ɓesguji leydi ndi kala o holliti noon de fiyande wande ko fiyande hamnide no feewi ha yooɓi hen fittandu o général waɗi noon hewɓe kadi mayɓe hen e banggueji ɗi kala o holliti o saaha ɓe cakki peeje mawɗe no feewi gam ɓeydude ndenka e kisal jawo haaji mum yoya e haaji mum e banggueji mum kala aɓe kolna ɓesguji leydi ndi oɗo saaha ɓe ɓeydi ndenka e kisal to banggue sembe armeji mabɓe e ɗiɗon sifaji kala ɗe gueɗe kay ɗe gonta wattu kono kadi ndenka e kisal ɓeydama yogay nokkuji ha ɓuura tekkude o holni no feewi kanko on hoorejo lendi mo yonnani nde fiyande wande o holliti won sembeji gonɗi caggal leydi ko kañumen mbaɗi appi ndeɗo fiyande wande e nder leydi makko ɗum ɗo kala noon ko yinnode samminde laamu ɗum noon jomumen keɓani pandale mumen ko wona ɗum ko noon Bamako woni koye uddere so tawi jamma ari ɗum noon ko uddere gouverneur mo Bamako o holliti couvre feu tugalma 21 heures ha faynma 6 heures subaka gam ustude yangara ɓeydude ndenka e kisale diwano kono kadi guila nde fiyande waɗi teskama gurdam ɓeydima sattude e Bamako kati hay nokkuji kewɗi kala ɓen noon udditanoɓe butikaji men e yahannoɓe kala koko waɗi yangara o koko telƴi no feewi ha tenti noon ɓen dognoɓe autoji ne nawa marchandise uji ɗen gueɗe kala ne jogui hen
kulhuli mawɗi no feewi toon to ñowrodi sahel hay sa yiɗi neddude haalis e tirade beele keɓa kalis ko caɗele mawɗe no feewi yogay nokkuji luuma ko wayno fasudeɓe kala en wawno wadde kala ñande alarba hande noon waɗani ngam hulede dente mawɗe eɗen gandi tefankoɓe hewɓe e julaɓe hewɓe kay mbawi tigui nangede en kono kadi dara kewɗe pusa jeyirɗe kewɗe oɗo saha ngam hulede ndenka e kisala e dow ɗiɗo nokkuji kala teska ko ɓeydugol coggu kono kadi teska ko caɗele mawɗe e jiɓayru e nder ɗiɗon diwanuji kala tambiɓe cyber criminalité kame parquet mo Bamako mbaddi jungo e jungo ngam rentinde yogay saktoɓe guilay vidéo ngaji ha e nate ha e kabruji kala hen ko wodani so joomum nangama koko rewnete lawol taw koye dow ɗiɗon fannuji kala muɗuma jagorɗo mo rissi noon o holliti jagorɗo kono wonande ndeɗo henna fiyande wande toon to leydi Mali ko fiyande joguitanode fandare samminde laamu ngu e sifa kuddata kene tolno e 100 ujunere wonande kay gorko woni keblanoɗo taw koye nder o opération pewjaɗo hakkude Kati e Bamako ha ton to kiidal kala muɗuma o holliti ken tolno e 150 ɓe jooɓima pittali mumen o holliti noon wonande e ballal mabɓe kamɓe ɓe jaltini laana ndiwaw ka ganduɗa ka 24 laana ndiwaw ko ganduɗa mbiyata SI24 ɓe mbaɗi ken tolno e frappe uji 750 ɓe teɓɓiti ɗum otoji kewɗi ken tolno e 23 oto kame 33 oto o arti kadi otoji blende ɗiɗi en wondi kadi e 25 oto ɗe mbawi teɓɓidde e dow ɗiɗon sifaji kala ɗum noon holliti ɗum ko jagoɗɗo kono mo leydi Russie état major général armée leydi Mali o holliti kiidal yanani ha laaɓi e juuɗe e feela taw kadi ganduɗa hande aɓe jogui hen demude mawɗe no feewi toon to gawo eɗen gandi wonande armée leydi Mali perdino nokkuji kewɗi kanko état major o holliti oɗo saha ɓe tetti hen ko heewi kowona ɗum ko noon gardiɗo Al Jawad woni Bilal Ag Sharif o holliti oɗo sama ɓe ndewido kiidal gawo sévaré ɗi nokkuji kala ha wawa teɓɓitade e dow juuɗe maɓɓe ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya ɓatake faade nando makko to leydi Mali o holliti nde fiyande wande toon to Mali ha sammini hen o jagorɗo joguiɗo nden kay kisal mo leydi Mali ha wasi hen fittanu moma holliti Guinée ene renda sunare ustare e leydi wonande Mali kono kadi ɓe ndenda peeje e peccorɗe faade e leydi Mali kala to won batake sakti ɗuma ko jagorɗo communication mo leydi Guinée biteɗo Ousmane Gawla Diallo o suka debbo ko joɗɗo ngarɗuɗo dariɗo e leydi jimowo kettinaɗo no feewi e nder leydi Guinée o wiyete ko Jali Kaba Binta o holliti noon wona omo ronkiti ko yimi wona omo ronka faggudu haalisa wona omo ronki hattande wona o wona jiɗaɗo wona kadi omo ronki dañde fayida ala o saha kala omo yinno yaltinde hunuko makko yidde accude musique ha laaɓa kono o ronki dañde no yaltiranno saabu yimɓeɓe ene jiiɗimo no feewi o ƴetti pellital dartinde kala ko fati musique ha laaɓa omo jogui haajuji goɗɗi ɗiwyiɗi wadde holliti ɗum ko intérêt personnel makko tan wona haydara goɗɗum kankon mbiyata Jali Kaba Bintu suka debbo kewɗon yiide taw ko jontaɗo jimowo e kala saaha to Côte d'Ivoire jeegomo taƴanama kaddi gurdam e kaso ɗum koye jangu wannongo to Kafolo tribunal mo Abidjan taƴi on sariya kene fotto wonde 17 e mabɓe taƴanama duuɓi 20 kaso kamɓe nangganoɓe kala koɓe 49 taw koye fiyande wannode juillet 2020 ha teɓɓiti hen 14 koninke toon to leydi Côte d'Ivoire banggue leydi Burkina Faso ko toon ɓen joguitiɓe armeji giwruno joofa noon e nden fiyande kay ko Katiba Masina e nden ñawore gasi jeegoɓe mabɓe taƴanama wonande kaddi gurdam e kaso 19 mabɓe duuɓi 20 e kaso waɗi noon accitaɓe hen ɗum ko caggal nde ñawore mabɓe yani toon to Abidjan leydi Tchad koɓe jeenayo lundiɓe laamu Mahamad Idrissa Déby jagganoɓe
takkunde asede aleda hen goto accita heddima noon jeetato ɓe hanki o nogas e jeetati ndulewru avril ɓe beddama to kaso mo jammena kamɓe noon ɓe nanguira ko tumede fewjide ko fewani moƴƴanani leydi ndi e addude dillere e caɗele e nder leydi ndi kala heewɓe noon e pelle dawriyankoɓe e nder leydi ndi ñiñi ɗum no feewi to Burkina Faso ko nden kay kisal woni ko ɓeyda toon to kuluba ko leegal to tawete galle lamorgo ngo kono kadi ɓeyda ha toon to Bowal laaɗi diwoje otoji blande police e banggueji ɗi kala ɗum ko caggal jangu wannongo toon to Mali Bamako ha fayma kati toon to Kidal Gao Sévaré e ɗi nokkuji kala mum o saha Burkina ɓeyti nden ka kisal to Niger kañumne wonande ko fati banggue maajo ngoɓe jinno wadde ñande goo lewru me ko ñalawma foftere mo alda e golle e wullitade caɗele ɓen gollotoɓe o ñalawma wonande kay on feere moɓe jinno wadde e dow sifa maajo haytinama ngam caɗele nden kay kisala e nder leyɗele Sahela to Cameroun fitinaji bannoɗi e nder hakkude asede alet taw koye ñalɗi pinal ha jeeyi sababu noon jaseje laaɓi e cabbi jalti hen piile e kareli mbaɗi hen hakkude leƴƴi ɗi ha jeeyi sababu ken tolno e 14 neɗɗo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe gañi hen ɗum waɗi koto wuuro wiyetengo wuringo zérema ndiyam ne tawe e banggue Angalfone ko wona ɗum ko noon guilden société civile holliti ha ɗo hen wonande autorité ji local haydara ala ko jaltine o sifa ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no feewi to Afrique du Sud ñawore Kimi Seba jendiyanke mo leydi Benin gonnoɗo toon to Afrique du Sud tumanoɗo ene yinno yaltude leydi ndi yaltudum suuɗayru ha nanga ñawore makko ko hande no gasi 9 avril tribunal hande o noon ñawore makko dissinama ha 11 lewru mai kono kadi o yinno ko accitede hay so tawi woni koye dow caution eɗen gandi gouvernement mo leydi Benin ƴami beele o artiri toon to Benin o ñaawi toon ɓenne tuumimo foɓɓande kuddata bannoɗo to Benin e yontere yawtunde ha ganduɗa kanko on Kimi walla mbiyen e hitande yawtunde kanko on mbiɗeɗe Kimi Seba ganduɗa joguiɗo laylaytol mum e nder laylaytirendo kalde sakti ken tolno yimɓe heɓe ne jiiya omo jogui kene fotta wonde million piccal 5 taw ko bani adam wadɓe abonné e nder compte makko jeeyi sababu noon nde o haali toon haala kuddata o saha laamu leydi Benin rewindimo e ɗeɗon gueɗe Afrique du Sud fitinaji bannoɗi toon commerçant ɓe tatto hoɓɓe piya hakkude jeere de Johannesburg oɗo saha noon hewɓe finaɓe toon kolliti yo enquête aji mbaɗe hen hakkude yaraɓe duuɓi 45 ha mbasi hen pittali mumen ɓuuri boomade noon eɗin fitinaji ko gananaɓe ɗum koye filñitere wonande ɓesguji leydi Afrique du Sud ɗi mbanno e dow hoɓɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba Weltare TV ne wiya moon manditare jaam kalɗo gonɗon e jokli windere kala ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena